Itte ko photo tantirawan ko min publie mo ka compte an. Wona photo an. Vidéo jaɗɗinno toon, itte o photo, haysko waɗon haysko photo an on itte. Ko ɗum waɗi so mi ƴawani kala ɗum. Min mi jombaka hannde, jento mi haalnama, jento mi haalnama. Par ce que mi ɗum ɗo, ko fiyonno mi ƴawani, ko fiyonno mi ƴawani, ko fii laɓɓingol. Min mi jombaka hannde, mi jombaka janngo. Et puis mi wowlali toon fii moodi. Ko mi inni worɓe goo, menen ko débat men udditi. A faami? Min ko mi inni miɗo mari copinejo. Nandi taw ko live muguli ƴawɗa ɗo. Miɗo anndi goy, miɗo anndi. Mi inni, min miɗo mari copainjo, ko fii copainjo am mi wowli. Min mi jombaaka. Joni noon an a duwa ɗo. Annduɓe lan ɓen ko yaw ko kontan ndaara. Est-ce que joni sa ari a haali fii copainjo ma, goɗɗo heɓa e suusete yawgol jomba dewgal sunna e farilla? Non, en tant que debbo duwaɗo jombeede, ɗa wiide koto nene gootoɓe ma ɓe wona e fier de toi. Usay ma mo ngarga, min mi haalani, min mi haalino ha ɓaawo ma kadi. On fop mo min mi weltanaaki on. Ha, ɗum ɗon kadi mi haali. Jon noon, jon noon Kartel, Kartel. Joni noon, Abbolan, Halima. Anndi min, Abbolan. Mi anndi noon jooni, Abbolan tun. Anndi jooni kon mi faala ko yo yewtu kono ittu photo mo waɗɗa on. Ittu photo. Mi mita commentaire ji ɗo, commentaire ji gono ley ga. Kartel. Pitié, on fop mo waɗe mit, on anndi min mi yiɗa ɗum. Gooto ñaaɗa ɓurlan. Live an on, hari miɗo huɓɓiti live an, ko ɗum haɗi mi nooto ma. Mi ari. Kartel. Way lan jentima. Ittu photo on fi Allah, ittu photo wona min ɗo. Mi ittay photo on, yewten. An a duwa. Wona min ɗo. Abbolan haysnan, ayo photo ɗo, mi hendike mo taw min. Par ce que ay tantima ɓe, ɓe publiuɗa ɗo, ɗa wiide ɓe wona e fier de toi. Husay Mamu, ko ɗum mi haali, mi haala ko mi haali kon ɓaawo ma. Min ni parti de ma hannde. Si tawi hanki mi waɗali live, ko non tumi wonno observude. Min ni si tawi a suɓike ngol laawol ɗo, fii argol haala fii pooɓe ka TikTok. A woni koccu ɗum ɗon, an Usay ko min suɓino ma nene gooto am. Haray parti de ma hannde na nene gooto am. Ɗum mi haali ɓaawo ma. Min mi kadi, sa suɓi, ko mi suɓino ma nene gooto, mi araali e ma ɗaɓɓugol innde, mi araali e ma ɗaɓɓugol yimɓe, mi araali e ma ɗaɓɓugol goɗɗum. Ko mi suɓino ma nene gooto, hari ka wona ɗo tooñeede, aybine, yenne, haaleeɗi fop, si mi suɓi ma min Kartel nene gooto, en ce moment. Mi waɗi kadi yeru ko mi waawi waɗude kon. Hannde ɗa ɗo, a ƴetti lan nene gooto, tu étais toujours reconnaissant. Haa a hewti hannde, e nde waɗi di live, mi wiwtima. Aalimu en, e Maadi en, Grand Barry en, mi yewtima on histoire. An a miññiraawan, wi'uɗo lan koto. Tawata ko an daroto, huɓɓina live, haala fii pooɓe, ñande o ko ni pokirte, ko ni ɗum ɗum ɗo jiiɓirte. A debbo, mi innuɗo lan koto. Tawata way mi duwaɗo ma ukkitirde, ɓay ni lan koto, si ko normal. Goreja si may ni no faalama mi. Haa hannde, ok, accu mi jaɓane. Haa hannde, min na an tigi yawrata kala, atan, habbolan, habbolan frère Kartel, hannde accu yewta. Abbo, abbo mi gayni. Ɗa anndi min ko mi fuɗɗi waɗde ɗi live ji, atan, atan. Ɗa anndi min ko mi fuɗɗi waɗde ɗi live ji, ko an ƴawno ka live a wi yo mi yowlu ko mi faala ka TikTok. Ɗa anndi min ko a maɗɗini mi ɗum. Min ni ya wowlu kala ko faala. An wi'uno la yo mi wowlu ko mi faala ka TikTok. Billahi ko an. A arno ka live a anndi ɗin kaftirki no woodi. Habbolan, mi yeggitatago ko wadduɗen kon. A ar ka live an, tawi ko fii muguli mi wonno wowlo. Ƴawɗa inda miñan bew yandi, wowlu kala ko faalɗa ka TikTok ɗo. Min ko an wolani lan ɗum. Ko faalɗa ko ya naatu ya affaire muguli o miñan. Na muguli, na yewtugo muguli. Frère Kartel accu hakke, y a plein de jeunes conscients qui nous regardent. Andi si yimɓe ɓen ɗum intéresse ɓe ndarata min, acca hakke de. Min mi yewtay fii live muguli, habbolan. Mi yewtay fii live muguli ko woni jooni mi inna awra, hara mi feññinta few. Miɗo waawi yewtugo hara moko ba jentotoɗan, paykun jentotoɗan. Mais mi winnata mi accay complètement dey. Mi yewte hara paykun e moko ba jentoto, ɗon mi jaɓi. Innu yo mi change wolugol haalaaji jani ɗin. A faami? Miña, miña. Do jentima. Sa tawi a ala sujet, a ala projet fop ko arata yewta jama on ko sina live muguli, yaw waɗa formation. Stage, ɗaɓɓa goɗɗum ngo, wara yewta min, min jento, min partage. On jentoto. No mi wowlirta no, mi wowle hara moko ba jentoto, paykun jentoto. A nani? Goro yaray koye ƴawa waɗon ɗin live ji fof ko. No, hay gorko hay gooto min, no, awa ndarata la. Min gorko hay gooto, ɓeeɗo fop ko seede. Gorko hay gooto ƴawata ka live am. E fop maɓɓe ɓe anndi ɗum. He, terte o live muggu. Mi na tertagol complètement, habbo mi haalani. No woodi no on tigi yewtiri, hara yewtaali feññini piiji ɗin, frère Kartel. Yimɓe ɓen no yiɗi ɗum. Nous sommes au 21e siècle. Ka live ma ɓen, oɗo na ɗon tooñi, moodi mu. O ini oɗo na moodi mo. Min mi annda hay ono jomba. Min anndi, mi annda ono jombaade. O wi kadi ko kele makko. Ɗum waɗi si min naata. Min jonni mo solution. O wi o moodi makko kanko ala ko ala geran, ala ko ala gerande moodi makko fii yo tuuba moodi makko ma immo, immo ta. Wona ɗum. He, mi wi on min mi jombaaka. Ino ɗo kadi Maymna. Maymna an kadi. Ko ɗum waɗi ha général, ko ɗum waɗi ha général adduɗa ɗum dow ga. Usay. Na moodi makko de, min mi jaɓata goto tawi ɗum haɓi. Usay, Usay, wonu free quoi. Ko jonnuɗo information on ko on ɗon toon, min mi jombaaka, naate ka kontan ndaaro, min mi jombaaka de. Wonu free Usay, fii Allah, mi jeeji. Min mi jombaaka, mi wowlaali e free e yewta woni ko la 30 on si mi cippoɗo. Mi wona free e yewta e woni ko yewten ko. Ɗum na min tun wowli, fof no wowlude, parce que ay oɗo wowa affichude goɗɗo, kono wiyete o grand ɗo. Petit Diallo tan, ka live makko. Petit Diallo wowa affichude, kono hannde o affiche no juwon. O affiche no juwon ko panel makko wowli fii makko. A faami? Na fof welti ɗum no. Wona fof wona moodi makko. Voilà. Ɗum woni kima série. Ittu mi. Wona moodi makko. Wona, min mi jombaaka, wona moodi am, min mi, hay mi mentionnaali innde moodi ka ɗuma toon. Usay, avant no fuɗɗirɗa noon, faami, mi yaade la soutenir ma en, avant no fuɗɗirɗa noon. Kono faki hakkille rewɓe gono toon, na goo tun quoi. Kamɓe si ɓe ari, ko vie privée ji maɓɓe ɗin ka suudu. Ko ɗum ɓe arta ɓe déclara dow ga. Ko ɗum faamata. Si miji to moƴƴi, jento moƴƴa si ɓe yewtude. Wa, Abbola. Kartel. Banku, banku. Ari ñaama. Kartel, on accay mi wowla. Ah, ɗa waawi wolde, ɗa heɗaama. Non, yo ittu o photo, na photo an o, yo naato ka panel o yaltina photo. Déjà, aɗa anndi goɗɗum o wi, o inna nde on tigi waɗanamo ko fana, ko o inni. Ko wowli ko, mi fillo ɗo ko o wowli ko. O inni mi lan mari goɗɗum ko aanini lan. Lan mari gorko piiji ɗin fof o wanna lan, kono mo woni timidɗo, hersay ka mbalndi. Ko ɗum o wowli ton. Jogitiiɗo ñaama. Kartel. Anndi min he, alaa goy ñaaɗuɗo ɗo ɓuri lan, si ko ñaande. Mais min so ila waɗde doy, ila waɗde doy, ah. Mais si ko ñaande. Allah, happo non mi annama, happo min alaa mo miɗen jii ka aduna ko faalaa ɗo taw no waawi jippaade. Waɗu fi Allah itta photo o yaw mi jeejima. Inga iki, koko woni kon ka nder ɓernde am mi haalantan. Hali findi ndendira. Ko ɗum noon, min nani jooni ɗum ɗo min jaɓi. Haala fii pooɓe ka réseau ji. Mi yiɗa en tant que bandiraawa. Ɓuccundu baaba on kadi hiɗi. Hara dey ko suɓi mo mi suɓi bandiraawo. Min ni ko, non, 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 non. Ɗum ɗo welataa lan. Un. Deuxièmement, an Halima ɗo. Min mi alaano ka live mon ga. Mi ari ka live petit on an ko ino ɗo, ko Petit Diallo huɓɓini live on. J'étais là-bas. Eyno ko fata ko windi ko live muguli weli. Ko ɓe woni yaade ndaara on a convainca on. Inna on way waɗe. Onon hiɗo mari kotiraaɓe. Hiɗo mari neeniraaɓe. Jooni noon, jooni noon mi inni. Ko wiyete abbolanta walima. Hiɗo mari ko wiyete famille gorol e deyol. Hakkunde mon e Allah. Ko rewɓe wona worɓe, ko on jiidotooɓe, ko on naatoyayɓe, ko on moƴƴinayɓe huuɗu, ko ɗuma ko on formoyayɓe famille. Ko onon aroyta ka réseau ji ɗo, hakkunde mon e Allah, ñande goo. Miijite ko waɗoton kon. Nini on jombaaka taw, ko hombo heɓata courage yawgol tawoya on ɗon jomba on. E hoore ɗi konnguɗi ɗo. Ko hombo heɓoyta courage tawoygol on ɗon naada on ka nder suudu mum, inna moodi, ar ɗo fonden famille, ar yurmondiren, ar ko ɗum ɗo e ɗum ɗo mi ɗaɓɓi, wallindiren hoore ɗum ɗo. Ɗon sikkude ko mi innata ɗum ɗo yo waɗu live mugol. He, faala ɗo waɗay haa janngo, min karten ɗo jooɗi ɗo. Jooni noon, jooni noon mi Abbola, nda hawji koy, he, poppo non soyla lan, nda hawji. Ma jippoɗa. Nda hawji, abbo mi jonnita ma ɗuma. Mi yew yewtere nde, min mi haalay woni tawde. Na innugol ma ko antum woni haalande ma goɗɗo, mi haalay woni en général. Min si mi tawi miɗo mari neene gootooɓe, mi waata ƴettude neene gootooɓe am ɓen ara yewta fii pooɓe live muguli. Ko neene gooto goɗɗo mi arata mi apprécie, min na waawi yewte hino weli. Wonɓe on encourageude ɗo ɓen fof, on yiyata yeesooji maɓɓe. Ɓe afficha famille ji maɓɓe, onon yewton ɗon banndiraaɓe, on to Binta. Addi invitation ma, an e Maymuna la, mari ko mi yewta on. Ɓe accite abbe, abbi, accide lan e ɓe taw. Accide lan e ɓe, ko min faala libérude place on. Maymuna ar ɗo, la mari ko mi yewta ma, fii Allah. An kadi, ɗa welan mi haa kono mi yima, inni ko